Assalamu aleykum wa rahmatullah. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaaw, on ñaagaama yaafuya, on neldaama duwaaw, on njaafaama to bannge men ga. En calminii, en njuuriima denndaangal mo tonngoode mum tawetee ɗo e weltaare ɓiɓɓe fulɓe Anndu Diine Maaɗa. Fedde heblo sukaaɓe Afrik e denndaangal pelle men WhatsApp haa to daande men jogori haaɗoyde. On ñaaganaama Allah moƴƴere, on ñaagaama nde ñaagontoɗon en Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e laahara, enen e denndaangal banndiraaɓe juulɓe fof. Sikki alaa ene heedi to kaɓirɗe to haa mbaawen heɗaade ko njiɗɗen heɗaade ko to hello YouTube. E miñi meɗen, denɗi meɗen, sehil meɗen Saydou Abouba. Yo Allah yoɓ mo moƴƴere, ɗum waɗa golle pattam lame e to bannge hello YouTube. Kala denndaangal jeewte baɗeteeɗe e weltaare ɓiɓɓe fulɓe. E tuggi tan kacitaari subaka, haa buuɗal yurmeende, haa tufnde ganndal, haa coccorgal renndo, haa jolngo miijooji, haa darnde debbo e nder galle. E denndaangal tan jeewte baɗeteeɗe toon ɗe, haa kabaruuji, haa danki yontaaɓe, e jenngi wela, kabaruuji jenngi wela, e toɓɓere caggal kabaruuji. Denndaangal jeewte baɗeteeɗe e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, so tawii a yiɗi heɗaade ɗum no haaniri ni, mbaɗa jeyaaka e weltaare ɓiɓɓe fulɓe, so a naati to wiyetee YouTube to, a waɗi Weltaare TV, ma heɗo ɗum no haaniri ni. Sikki alaa so oɗo sahaa heedi hakkillaaji men ene keeda ko mbiyeten jolngo miijooji walla mbiyen toɓɓere ngaanuma. Moni kala ko dimo e miijo muɗum. Toɓɓere men ngaanuma hannde ko ni sifori. Ko suka gorko gooto. Ko ɗanniyanke. En cuɓiima waasde haalde e wuro ngo jeyaa ngo, e leydi ndi o jeyaa ndi, e nokku ɗo ɗannortoo ɗo. E o ɗanni, o arti. Machallah, omo addi. Allah ne luɓori mo. Mahi galle maɓɓe huɓeere fattam lamre. O arti. Jinnaaɓe makko kolliti wonde ko yo restan ɓiyi yummakko tokooso nan ɗoon. Oy baasi alaa heen. E ɓe njettinoyi ko resi. Haa ɓe ndamiti. O woni ɗoon ko fotnoo wonde ɗoon, o funne ruttaade. O holliti jinnaaɓe ɓe, kanko noon o yiɗi ko naworta joom suudu makko. Jinnaaɓe mbi ɗum baasi alaa heen. O nawori joom suudu o to ɗanni to. Ndeen noon ɓe njettiima toon tan, ɓe ngari toon. E so tawii debbo o henndu jam ene dogannoo yeeso maɓɓe, ko o wii ɗum fof ene jaɓa. So o wii ɗum haaɗ ɗo, ene haaɗa ɗo. So o wii ɗum waɗ ɗum, ene waɗa. So o wii waɗir ni, ene waɗira ni. So o wii woppu ɗum, ene woppa. E haa waɗi sahaa tan, woodi henndu duñju hakkunde debbo o, e ma taw so tawii o wattu dawde, wattu yiide yimɓe woɗɓe mbonni ɗum, en nganndaa. Debbo o watti hankadi ne, so dawi, o fokkiti, o dawi liggorgal makko tan. Debbo o kanum ne wakko sakkos muɗum naata e wuro. Ñalla e wuro tan, gila subaka haa hiira. Haa o arta, o tawa debbo o ni hay sagginde ko ñaame sagginaani. Wiya, "Aan kam hoto ñalluɗaa?" Wiya, "Min no mi yahat haajuuji am noon." Watti jaabaade mo tan konnguɗi mettuɗi hakkunde maɓɓe tan daal. Debbo o hankadi ne wayi tan no murtirɗo mo ni. O waɗi, o siri dow, o sammi les, o ronkani. O noddi jinnaaɓe ɓe, o haalani ɗumen. Jinnaaɓe ɓe wiya, "Muñat tan, ngonda e makko haa no Allah waɗiri fof." O holli miijo wonde kanko omo neltira debbo o to cuuɗi maɓɓe to. Jinnaaɓe ɓe mbi, "Alaa, aɗa nawi neɗɗo debbo toon jooni, wonaani hay hitaande tan, ngartira ɗum." E ɗum ene hersini seeɗa, ene haamni. O wi, "Min noon ko nattuɗo hejje e junngam. Ɓaaɗo natti hejje e junngam noon, min kam njinnoomi ko mi artira mo. Hay so min ceeraani kam, mi artira mo." Ɓe mbi, "Alaa, a wonat toon tan haa nde njiɗɗa artude fof tan ngarti toon." Ɓe herno arte fof, kanko gorko o, omo waɗatnoo toon duuɓi ɗiɗi tati. Nde ngol ɗoon o ronki tan, Allah e makko haaɓde debbo o no waɗata mo ni. O ronki muñde hay haa timma hitaande. O wi debbo o noon, "Eɗen koota Fuuta." O wi debbo o, "Eɗen koota Fuuta." Debbo o wi, "Yaawaani, eɗen ngari jooni jooni." O wi, "Alaa, eɗen njaha Fuuta tan. Njaha Fuuta. Ngonen toon hay so ko lewru walla lebbi ɗiɗi kadi ngarten." O funti debbo o tan kam haa ɓe mbaawi, haa debbo o jaɓani mo kam eɓe koota. O kuppi biyeeji maɓɓe, ɓe kooti. Ndeen ɓe ngarti haa ɗo wuro maɓɓe ɗo. O noddi jinnaaɗo makko debbo o haa jooɗi. O noddi jinnaaɗo makko gorko o haa jooɗi. O wi, "Oɗo noon, mi yiɗaa waɗde huunde taw mi waynaaki on, onon jinnaaɓe. Kono oɗo hannde o, kala no wonki neɗɗo ene huɓɓira, o huɓɓiniri noon on kam e nder ladde he. Min noon, jinmi tan ko min jaafodira e teddungal ɓaade. Allah walli kam mi artirimo ha ɗo, ɗo jibina ɗo. Min jaafodira e teddungal. Kulnomi ni ko hade mi wadde toon ko fewani. Mi fiyamo walla min mbadda. Laamu yanta hen. Walla ala mi seera mo toon wiya o artani. Kono ɓaade Allah walli kam mi artirimo ha ɗo. Ñaagimi on ko mi yaafomo, min ceerta e teddungal. Mi ƴeewa debbo goɗɗo mo mbawmi wondude. Oɗo hande mi tawi min mbawa wuurde. Kala bonande o waɗi kam e ladde he. Mboɗo muñi tan. Yummiraɗo wi ɗum oɗo, o ko o tan woni joom suudu maɗa. O ko ɓi miñam. Min e yumma ko jiidi yumma e baaba. Nanetake wonde a seeri ɗum, a addoyi goɗɗo. O wi nene yatawde ne weli, o wi weli welani ko ɗo nangata. O wi wadde mi ƴeewa so mboɗo daña, mi adda debbo goɗɗo. So mi addi debbo goɗɗo, mi ƴeewa so tawi mo o change. Ɓe mbi, yummiraɗo wi jamais. Yummiraɗo o, babiraɗo o tawti yummiraɗo o. Jinnaɓe ketti banggue mbi oɗo kay ko o tan o wondata hande, ko o wondata janggo, o muñat tan ha Allah change mo, so tawi change moƴƴi. O wi kanko noon oɗo debbo no huɓɓiniri wonki makko e ladde he ni. O wi so tawi o waylaki ni min garti ɗo ma on ji. Ko ɓe garti ko wona debbo o e leha hande ene jokki koyngal yahanno ngal. Jinnaɓe noon ene pawi hen ko tiiɗi. Kanko gorko o noon, oɗo debbo huɓɓini wonki makko. Ɗo omo jogui oɗon nganuma. Mbate o, o fellita tan o muɓɓa guite, o wasa heɗade jinnaɓe ɓe ko kalata ko. O serta e oɗo debbo tan o yaafo ɗum. O fina subaka goto tan o yaafo ɗum. Wona taƴi fiɓɓata ko hankkadi. Walla ala holno waɗata. Bandiraɓe sehilaɓe, musidɓe tedduɓe. Oɗo debbo no waɗi ni. Mbate debbo desaɗo. Denɗe ɓi, walla mawne ɓi yumma cawndiɗo. Nawima e ladde. Mbate aɗa foti yiide woɗɓe ñemba ɗumen ha aɗa, waɗa, joom galle maɗa kene huɓɓina wonki muɗum. Mbate debbo no foti waade noon walla fotani waade noon. So tawi ene jaabe ko onon jaaboto. Mbate oɗo suka gorko no waɗi ni, oɗo ko ene weeɓi. Oɗo debbo no huɓɓiniri wonki mo, o fina o dawa tan, kanum ne fina dawa. Kamɓe joftitta. O waɗani haydara tan, omo deeƴi tan, o muñi ha Allah walli mo tan, o artiri on cuuɗi ga. Mbate wiide mo ene serande ɗum ko solution walla ala, walla wiide mo ne adda debbo goɗɗo nde mbate ko solution walla ala. So ne jaabe ko onon jaaboto. Mbate jinnaɗo. Ko hunde fof tan foti wiide ɓiyum tan force tan ma waɗa. Ko ɗum ɗo tan mbatta. Ene moƴƴi moƴƴani ko ɗum ɗo mbatta. Mbate jinnaɗo ene foti waade noon walla fotani waade noon. So tawi ene jaabe ko onon jaaboto. So wonko weñi haala he noon wona ɗum wonno sago men. So wonko feewi hen ko rallatu, Allah ko pewɗo pewnowo. Yo hollu en lawol pewɗo rewni en hen. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane, ɗaccoɗake jaafoɗon. Yo jam Allah jogo mi jogo on, jogo dendagal bandiraɓe julɓe. On.